ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni ton dulumaji kon waktu yoni ha to dumga wural fa e nder galle ceerno Mouhamadoul Amine Ly e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hoorejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye subaka hande o windi ɓatake fade laamu leydi Iran gam rendude sunare hakkude leydi Sénégal kame Iran ɗum ko caggal ñalawma hanki o majjugol hélicoptére ndiwowa ka hoorejo leydi ndi woni Ibrahima Raïssa basɗo hen fittandu muɗuma to leydi Mauritanie sifande nandiral hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie kame cetal tambingala nguura windere nde ko ene tolno e 470 millions taw koye koppreje dollar hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi ha hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeetati to leydi Mali région de Tombouctou hanki o ko sukaɓe jeenayo biftanoɓe sanga 8h subaka ko ɓalli mabɓe jiita ɓalli ɗi jiita ko sanga 13h kamɓe kala aɓe mbara ɓe giwno ko toon to direɓe paano ko toon to Tombouctou taw yiiti ɓalli mabɓe ko koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama to leydi Guinée Conakry yogay landaji lundo erima wonande laamu transition nde tottirta laamugu ɗo e mayɓe ndeɗo hen hittande hoorejo jaggoɗo mo leydi Guinée hollitti oɗo saaha ɗaminaka so tawima sumgoji mbawa wadde e mayiɗe ndeɗo hen hittande gam fiise électoral o ha tente état civil ala kala ko gasi hen haydara tokkongo Kinshasa hanki ko jiiɓayru mawdu fini toon ɗum ko caggal nde kuddata mo laataki ken tolno 49 e ko fawi jinnoɓe kay derguidde nguɗon laamu mbiyama teɓ nayo hen mbasi pittali mumen kabruji men mano en ha to Côte d'Ivoire Niger Togo ma en jaaha to Rwanda Afrique du Sud Gabon ha to jolama jaɓeri tenti toon to Iran musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗen so en nani ɗeɗo hen daade belɗe kommaduhu annabi o sallllahu alayhi wa sallama holto paaɗen koto cuuɗi meɗen kay hayɗi holko woni to cuuɗi men kay hayɗi alluwal gongal timminede e kala hitande saaha o yonti ɗon ɗo galle ceerno men khalifa men ceerno Ahmadou Nene e gardogol khalifa galle o oɗo saaha mo gonɗen ceerno Mamadou mo ceerno Ahmadou Nene ba ɗon ɗo kay hayɗi ɗo ngal alluwal ene duwe ñande nogas e tati nduɗo henna lewru men ndu gonɗen wonata ko alhamisa paaduɗo henno kayne tolno 94 almudo janguɗo jettinɗo paamɗo ko jangi ko kañumen kay timminta e oɗon ñalawma ene duwane e gardogol khalifa o woni ceerno Mamadou mo ceerno Ahmadou Nene ba tokkay hayɗi ɗo oɗon ñalawma noon ene bisma hen dendagal Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée e diaspora o kala ha tenti noon kay hayɗi ɗo ha tenti kadi dendagal almudago ngo kala oɗo hen ñalawma moƴƴo malaɗo mo jogori kay timminanede ngal ɗo alluwal timmugal batte ngal e kala hitande ko ene tolno 94 almudo ɗon ɗo cuuɗi meɗen kay hayɗi docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djibiso en andina dendagal bandiraɓe kala hande o omo tawi to cuuɗi men Goudiri sa ari ha to Goudiri a ƴetti lawol faade Tambacounda sa ari ha to pont o woni ɗo hen banggue manano étage baɗɗo karo bulo ko ɗon docteur Djibiso tawete docteur Djibiso ko wittiyanke cafrowo yoga ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémorroïde diabète tension ɗojjo duumigo koyɗe musoje keeceji musoje prostate nonne kadi yoga ñabbuji goɗɗi kala
docteur Djibiso holliti neɗɗo cimmiɗo huuɗo bonko ko hanate ƴiƴam mum mo seydani memi kala mum sa jokkodire docteur Djibiso ma wi alhamdulillah. sa yiɗi hebde docteur Djibiso grand guérisseur international docteur Kidira jokkodirta koye tonggode makko mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 tonggode makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe docteur Djibiso wittiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen e dow moɗon ɗo gudi. gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta haalaɓa e ballal jomiraɗo o. sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo Melga wuro jinneji laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo Melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannungal kayitaji ha e golle kala. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓe cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ne kadi debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago emo seydani memi kala. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo holto tawete hande o wo tawete koto Paris lamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpitiɗo lasrari yanke kumpitiɗo listihara jokkodire e tonggode makko. sa yiɗi jokkodirde e tonggode Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo Melga wuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tonggode makko leydi France ene waɗi WhatsApp.
musidɗo makko kiɗo makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal ene wiye ceerno Abdoulahi Diallo sa jokkodire on batta ko 00 221 77 714 94 15 musidɗo makko kiɗo makko ceerno Ahmadou Dia jeyaɗo to leeraɓe taweteɗo toon to Dagana ha to Rosso base on noon sa yiɗi jokkodirde mum batta ko 77 537 79 28 musidɗo makko miñi ko kiɗo makko ene tawe to Noksoɗa lamorgo leydi Mauritanie woni ceerno Siré Diallo sa jokkodire makko kanko ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mel gawri jinneji mawroke tongode ona musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗon kettode kaburuji mon e ɗemgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe amde nogas duƴala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi yonti kumpital men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba no mbiruɗen e gardidi kabruji men hoorejo leydi Sénégal hono Basiru Diomaye Faye subaka hande o windi ɓatake faade laamu leydi Iran ɗum ko ñalawma hanki o caggal kayde majji ndiwowa ka hinde hélicoptére taw kadi ganduɗa ko hoorejo leydi Iran biyetenoɗo Ibrahima Raïsa woni Seyyed Ibrahima Raïs mo ganduɗa kam wonno hoorejo leydi ndi ne wonno hen jaagoɗo affaire étrangére makko kala kamɓe noon ko ndiwowo mabɓe woni ko majji ko jamma hanki jiilaw mawɗo no feewi jeeyi sababu jiita kamɓe kala aɓe mbasi pittali mabɓe hoorejo leydi Sénégal noon holliti gam cehilagal e guille enɗam e golle kala gonɗe hakkude leydi Sénégal kame leydi Iran ɗum noon ɓesguji Sénégal naɓe kala ene ndenda sunare e ɓesguji Iran naɓe kala kanko hoorejo leydi Sénégal ɓattake faade e laamu leydi Iran keddoɗen koye kumpital mena e leydi ndi Sénégal hanki yaadu iwɓe nder jokli leydi Sénégal kala woni iwɓe toon to Mali ha to Gambie Mauritanie ha to Guinée Conakry Guinée Bissau ɗum noon ko nottade Popenguine noon eɗen gandi ko pèlerinage marial goɗo waɗede kala hittande ngol lawol noon watti 136 lawol oɗon édition ne yuɓɓine ɗon ɗo Popenguine noon tawete koye nder diwan Mbour kene foto wonde e nder diwan Mbour e nder diwan Mbour kene wona 70 kilométre hakkude muɗum e lamorgo leydi Sénégal woni Dakar ko wona ɗum ko noon laamu ngu ƴetti pellital nden kay kisal kene tolno ujunere e temedde joyo taw ko gendarmerie beele wawa tambade nden kay kisal temedere capanɗe joyi oto woni ko nawa toon taw ko oto gendarme kene foto wonde motoji sappo kene foto wonde motoji nogas kene wona pucci nogas kene wona jeegom drone taw koko diwata ɗo vedette taw kadi ganduɗa ko laana mbawka rende maaje ɗe ha timma ɗum foof noon ko yidde tambade nden ka e kisal taw kadi ko ɓen Issa Yankoɓe arɓe wadde pèlerinage mumen moɓe goyi wadde e kala hittande toon to Popenguine taw temmaɓe hikka koko fati banggue justice e ko fati e banggue jaam e kisal e golle e nder leydi ndi Sénégal gartaten koye éducation ko fati banggue jangde leydi Sénégal kanko hoorejo jaagoɗe gendi leydi ndi woni Ousmane Sonko waɗino batu jagorde hakkude makko e jagorde makko ɗum noon o waɗi ɗum ko toon to Diamniadio ñande assiette jawtuɗo henno ko fati heɓanade examen ji taw ko tijjaɗi hitande ujunaje nogas e tati hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ko wona ɗum ko kadi yurnitade ɗemɗe gendiji ɗe holno mbatte ha ɓuura nattinede e nder jangde nde tawno o hokki en yeruji labtuɗi o holliti yogay leyɗele ɓamti koye ɗemɗe mumen wona e ɗemɗe janane ko wayno Corée Chine Turquie ha e leyɗele goɗɗe kala
o holliti ɗum ne jeeya e projet ji ɓurɗi kay mawnude projet ji maɓɓe beele kadi ɗemɗe gendiji ɗe ɓura kadi wawde naftude ɓesguji leyɗele men kono kadi o holliti ko fate ɗemgal anglais ko ɗemgal hande ɓurgal haalede windere nde honno waɗirte kadi ha ɓuura wawde ƴellitade e ndera leydi ndi Sénégal ndenka e kisal leydi Sénégal woni général Jean Baptiste Tine ngam woni jaagoɗɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu caggal jilluji makko yoga e leyɗe Dakar ngam jammaji ndenka e kisal o waɗi jillu makko toon to Thiès Saly ha toon to Mbour kala ɗum noon ko nden kay kisal sanga 2 heures jamma ko nden kay o gayni batu makko jilaw hakkude makko e ɓen dadiɓe tambiɓe nden ka e kisal leydi ndi Sénégal ngam teskede yoga e ɓen kay saseɓe jahata ko jamma ngam bonnoyde walla waɗede gueɗe ɗe jooɗani association jomin boutique aji yeeyoɓe ko fate détail baɗi hanki lulde mumen nde lulde noon ɓe mbaɗi ɗum ko toon to Thiès e gardogola gardiɗo oɗon association woni Aliou Ba taw koye cetal maɓɓe ngal ɓe iniri ABPS taw kadi ɓe urima wonande jonde timmude taw ko jonde national ɓen yeeyoɓe leydi ndi Sénégal kala taw ko jomin boutique aji joguiɓe en détail yeeyoɓe oɗon fannu kamɓe kalde ɓe jooɗoto ɓe mbawa yewtide no fewi nden yewte noon fayi koye prix ji ɗi kala nde gonata gotum ko wona ɗum ko kadi nde ɓe jogoto hygiène woni laaɓal timmugal ko wona ɗum ko kadi ɓe daña code ko fate banggue commerce moɓe mbaɗato ɗum koye fandare nde ɓe eri yidde yuɓɓinde golle mabɓe ha ɓuura yuɓɓude docteur Goury cafrowo Goury taw koto fannu dermatologique woni Fatoumata Ly erima état mo Sénégal oɗo saaha nde ɓeydata darde haɓade ɗiɗo hen produit ji bonɗi guiwoji caggal leydi Sénégal bahloji Goury mo jiiɗa kala guuru mum koko ñawi teni guuru so ñawi neɗɗo o ñawi o holliti fandare makko kay ko yidde darade hen darde tindelang beele ɗiɗo hen gueɗe kala ene ɓuura kay wawde notte to banggue laamu ngu gam faabade ɓeɗo henna joguiɓe ɗeɗon caɗele mawɗe no fewi ko fate banggue naalankoɓe ha tenti noon to banggue leñol fulɓe kono kadi naalankoɓe ɓe Sénégal Mauritanie ha tenti kadi Afrique kala wasi yimyanke mum mo ganduɗa ko keptinoɗo no fewi Mamadou Abou taw kadi ɓurnoɗo andirede Ba Modi mo ganduɗa ko yimyanke mawɗo no fewi kono kadi ko joom guitare kawniɗo no fewi jimawo kelme kawnide tene kadi ko tegodirɗe dewodirɗe e mbadi juɓɓude no fewi ɗum ko hanki subaka o yalti aduna toon to Thile Boubacar noon tawete koye département mo Podor ɗum ko ɗon ɗo yano fewnode moto makko o yetti o joƴƴini tan ha ɓooyi noon o wi mécanicien o ɓernde ne Moussa on rokkimo leeso o leeli hen ko ɗon tan o ɓennori kono kadi subaka hanki o waɗi audio mo mintaji 9 faade dingiral ngal o yewtanno ko faade banggue gueɗe ɓamtare ɗemgal fulfulde kono kadi o arti e yañade laamu leydi Sénégal ɗeɗon gueɗe kala koye kawisaji mawɗi jeeya ko fate Youssou Ndour noon mo wadduno yimre witende rokkam ɗum noon nden yimre nde o yimno ko fate banggue yooro o noon holliti hen sunu mum mawɗo no fewi nalankoɓe hewɓe ko wayno Baba Mal e woɗɓe kala kolliti hen sunare men mawde no fewi jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydantamo yurmede kanko e dendagal mayɓe julɓe kala paaɗena ko hande koye leydi ndi Sénégal ko fate banggue to Mbaw brigade taw kadi ko gendarmerie de la brigade territoriale kamɓene ɓe teeɓima kene tolno 150 kilo taw ko huuɗo bonko ko koye oto goto noon mo marqué Laguna on sofor noon waɗe ladde dogi suuɗi ɗum koye nder marchandise sanga 4 heures jamma walla 5 heures jamma walla ni ɓiyen 5 heures subaka ko nden tigui ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe on noon koko dogi suwa taw nangue to Thiès tonne kadi ko sergent chef de l'armée kan Diali Dioba onne kadi ko jagga natirde Thiès ne iwi Dakar ne jogui kene wona kiloji 5 huɗon bonko ko taw kadi ko sergent militaire hande omo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe maré national tambiɓe nden kay kisala wona nde maaje kadɗe leydi Sénégal ɓe kolliti ɓe nangui kene tolno e 164 candidat migrant clandestin yinnoɓe fiyade ndeɗe henna maaje faade to Europe hen 11 ko debbo hen 17 ko minorena woni sukaɓe jettaki duuɓi 18 ɗum noon ɓe nanga koye nder falde gore noon ko île taweteɗo e Dakar
ko alum ko nyadal khamisa jawtudo temedere sappo e jeegomo woni ko nanga ke wona temedere kilometre hakkude maaje ɗe Dakar. Babacar Diop kam woni maire wuro Thiès o holliti jillu makko ton to Istanbul leydi Turki o tañi jodade association Thiessois taw ko Thiesnaɓe taweteɓe ton to Istanbul ɓe mbawi yewtide tabɓe jaaji no fewi ɓe noon kolliti Sénégal naɓe hewɓe ne tawe e nder kasoji taw ko kasoji taweteɗi ton to Turki hewɓe hen noon ko fare banggue séjour mo ganduɗa ko duuɓi ɗiɗi e lebbi jeegom so gasi beele canzani ko caɗele hewɓe ne tawi hen kanko noon maire mo wuuro Thiès woni Babacar Diop e erima laamu leydi Sénégal nde wawata daranade ɓeɗon Sénégal naɓe dumbaɓe toon to Daha Jolofa hanki o ko gendarmerie goto fiya laaɓi ɗiɗi fimo laaɓi noon ko on jofaɗo guyka mo ganduɗa kamɓe noon ɓe giwno ko toon to Louga ɓe ganno ko ɓeydude nden kay kisal daral ngal Dara Jolofa on noon tumaɗo guyka caggal nde paale heewi yaltini laaɓi sokke gendarme o laaɓe ɗiɗi on gendarme ne tawe to centre de santé Maguette Lo tawete to Linguére kanko on gujjo noon wiyama Teb oɗo saaha omo tawe e juuɗe ɓen daddiɓe paaɗen ko ha toon to Kidira taw yen toon musidɗo men Gawlo Ɓalejo woni Amadou Diop ko yewtide e fedde ɗanniyankoɓe ɓe Kidira caggal kay nde mahiɗon lycée jaaduɗo e jamanu kono ɓe gaddi toon kaɓirɗe moƴƴe ngam wallide sukaɓeɓe jangde ha mbawa yitade hen koye mumen. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma min calmini on min jetti min juuri on no mbiruɗen ni hande eɗin ɗo e ñalawma men Kidira hande noon no mbiruɗen ni ko ñalawma fedde wiyetede Arakef woni sukaɓe e walla jinnaɓe men ɗanniyankoɓe wonɓe caggal leydi jooɗiɓe ɗon e leydi France e gandanɗa hoore maɗa ɗo e lycée Kidira ko hande ko ñalawma gandanɗa kadi ɓe mbaɗi koɓe gowno wadde kadi soko maade lycée o ɓurto kadi adda jangguirde waɗa ɗum ɗo kadi e lycée o on ñalawma woni mo ñalawma denɗen eɗen goni ɗo noon goto e membre jeeyaɗo e nder fedde nde mo gandanɗa sen mbirama ni mbiyan kadi ko ɓerde fedde nde gati ko trésorier général mo gandanɗa ko Arakef mo France kanko woni mo darɗen ɗo joni o haalna en mojibu ñalawma men hande ɗo e lycée Kidira monsieur Guiro assalamu aleykum. salmini goto fof inde mum yettode mum mi salmini kadi commune Kidira salmini commune Beele salmini commune Sinthiou Fissa commune Gabou commune Balou sa nani lycée Kidira o ko ɗiɗo commune aji jeeyi lycée o hande noon min gari ɗo addude defte Arakef 15 village Arakef ɗe sodno waɗno e juuɗe amen min gari yettini ɗum hande lycée o noon bandiraɓe foof Allah addi ɗumen ɗo laamu ngu ari maire Kidira yettima ɗo e délégation Bakel conseil départemental e foof tan ɓe gari ɗo noon miɗen belti hen joni min mbawi tan ko ñaganade Allah moƴƴere nde Allah waɗata gandal e nder leydi he eɗen ñaago Allah ko addaɗo ko yo wood yaltuɓe hen ha gona président e nder Sénégal Allah ne wawi waɗande en ɗum defte ɗe koɗe ujunere e capannayyi e jeenayyi deftere 1049 livre immi France kañƴi fof ɗi cooda ko 6 000 euros 6 millions 6 millions CFA 6 millions CFA ko ɗum woni koɗe cooda guila koɗe cooda ha koɗe jettiɗo won goɗɗe hen noon dokkade hen ɗen koye Mamadou Sylla hoore mum waɗi ɗum encaissé yimɓeɓe o andodiri mbawi wallude men kono minen tan budget mo yaltina e Arakef ko 6 millions CFA ɗum noon min jeltima e ɗum ɗon kadi jaɓɓugol ngal feewi kadi miɗen jaara bandiraɓe yetto arnoɓe ɗo ɓe foof wonno koye micro musidɗo men Amadou Diop Gawlo Ɓalejo e jokkere enɗama Kidira sen giwi ɗon ɗo Kidira paaɗen ko toon to wuuro teddungo Madina Gounassa taw yen toon musidɗo men Amadou Sambalo goomu tambiɓe jangde wuuro teddungo Madina Gounass caggal kay julde korka guilɗen koye gurtiɓe gonno caggal julde korka rewno hen ko daka o kene tolno e lewru ko duɗɗe gudditno ɗe gudditi hande o taw koye ballal gartiɗo ko fate oɗon fannu woni Amadou Tidiane Kassé taw koye ballal Amadou Sambalo to wuuro teddungo Madina Gounass Amadou Sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah. caggal lewru ko goomu jangde mo Madina Gounass yewno jangde nde sababu o noon ko julde korka wondude e Daka o noon kadi fondation Thiel Walla Ndiaye ko kam dusanno nden jangde Amadou Tidiane Kassé gardiɗo goomu jangde mo Madina Gounass koye gurte gonnoɗen gurte ɗe noon ko gurte julde korka kadi ene ɓattodiri e Daka woni gurte ɗe woni gurte jaaƴƴe seeɗa
sababu nde andude julde korka kala ɗo menno arde walla nde menno arde fof en mbaɗa gurte ko famɗi fof hedde yontere walla so heewi balɗe 15 kadi daaka ko daaka meɗen ko daaka julɗo fof kono noon eɗen goni jaatigueɓe enen balɗe 10 ko adi daaka balɗe 10 daaka ɗe balɗe 10 caggal daaka ɗe fof ne jinda ɗum waɗi woni gurte ɗe juuti sababu nde ɓilodiral walla jokkodiral hakkude julde nde e daaka ko ɗum wonno sababu gurte ɗe joni alhamdulillah rabbil alamin daaka o ɓenni e jaam e cellal e kisal ha yimɓe pofti joni noon eɗen jokka golle ɗum woni en nanodiri dimanche ɓeno ɗo woni alet 12 lewru ndu gonɗen ndu en puɗɗitima inchallah ɗo e taske eɗen gandi kadi gurse taske nen ɗon kono eɗen tijji lewru timmudu nena e hakkude meɗen e taske woni ñande 12 lewru tubak ndu ha 12 lewru darton ndu eɗen ɗamini lewru ne reɗɗiɗo hakkude mum e julde taske ɗum waɗi ɗo kalten ɗo ene famɗi duɗal ngal fuɗɗitaki partenaire woni Kawale Abdoulaye Gounass puɗɗanɗo en hitande o eɗen jiɗanimo ko famɗi fof duuɓi jeegom eɗen jiɗanimo eɗen jiiɗi ɗum e makko eɗen jiɗanimo ɗum ko moƴƴo ko jiɗɗo moƴƴere ko jeeɗaɗo moƴƴere kadi ko jiɗɗo leñol makko ko jiɗɗo wuuro makko yehini ha o noddirama Abdoulaye Gounass wuuro makko ene sohlimo kadi ndeɗo jangde ko l'islam jangguete hen ko tijani jangguete hen ko gueɗe dental ngal jangguete hen eɗen jiɗanimo jokkude ɗum ha programme mo ceerno Djalaleddine Ba e wallidi mum bindi wonande duuɓi jeegom ha o wona partenaire men ha joofa e o saaha mo kalten jangde fuɗɗitima e nder wuuro Tutugo Madina Gounass dendagal duɓɗe kala jangde ina yaari yesso ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu e diina ma Amadou Samba Lo to wuuro teddugo Madina Gounass en giwi toon paaɗen koto leydi Mauritanie hakkude leydi Mauritanie leydi Sénégal jagorɗo mo leydi Sénégal woni El Malick Ndiaye jagorɗo Yangara boli less e boli dow kala hakkude e nando muɗum jagorɗo Yangara boli less mo leydi Mauritanie Mohammeda Ali wuldu Sidi Mohammeda kamɓe kala ɓe kawti toon to Rosso mo Sénégal e Mauritanie kala ɗum noon ene tawe nder état mo Trarza ɗum noon ko yidde yurnitade wonande pont gonɗo e darnede ɗon gouverneur mo état mo Trarza holliti pont o kaye ene wayno golle mum o sani no fotiri ni kala ene gasa noon jillu hoorejo leydi Sénégal ngu wanno toon to leydi Mauritanie ene gasa oɗo saaha matan hirjinoji mawɗi beele kadi pont o wawa tigui ɓeytade golle mum ha on Yangara ɓuuri wawde newnanade hakkude ɓesguji leyɗele ɗiɗi ɗe kala Mauritanie cetal tambigal ko fati guura windere ɗum noon ko sifande hakkude mum e gouvernement mo leydi Sénégal hitande ujunaje 24 ha hitande ujunaje 2 jar mum ma wonoyi 417 million taw koye koppareje a dollar ngam wallide Mauritanie ha wawana hoore mum haɓade kala ko fati banggue ngakkugol guura kam e heege kala e nder leydi ndi a Mauritanie koye Mauritanie keddoɗen chef d'état majeur de la gendarmerie a Mauritanie woni général Abdoulahi Wuldu Ahmed Aïcha waɗi jillu muɗum ɗum kon jillu toon to Algérie jillu ngu ma duuma balɗe jonde ne seeɗa mo yeehi mo yaade koninkoɓe yonɓe no feewi ɗum noon ko jillu golle hakkude koninkoɓe leydi Mauritanie kamɓe ɓe Algérie gam wosnodirde banggue miijoji kamɓe heblo ha e piine kala e ƴoƴande yoga e golle denditiɗe ko fati e banggue weeyo ha e leskala jagorɗo gaynaka mo leydi Mauritanie jillu mum toon to Tidjika Diané tawi nder leydi Mauritanie o joɗodima toon e ɓen aynaɓe nehoɓe jawdi o holliti laamu leydi Mauritanie hitande hikka nde yaltini kene tolno e milliard uji jeeɗiɗi taw koye koppareje a ugguye ɗum noon ko yidde kay sodande wonande ɓe nehoɓe jawdi beele mbawa wonande ɗumen coggoji bebɗi temedde 4 walla mbiyen 49 a piccala 4 jeeɗiɗi piccal 3 e 33 tonnes taw ganduɗa ko fati e banggue wonande guuradaɓeje ko ene tolno e 30 millions taw kadi ko daaba taweteɗe nder leydi ndi Mauritanie ha wawa kay hebde guura a timmuka no feewi batu jagorɗe tijjaɗo ñande alarba paɗoɗo henno laatima altina hande o subaka e tawtorede hoorejo lindi Mohamed Cheikh Al Ghazouani kami hoore jagode leydi mum ɗum noon jeeyi sababu e wiide jayde Sahara oɗo saaha wonande kay ko heɓanade hoorejo leydi Mauritanie wadde jillu mum gotiri e nder leyɗele Europe ma en gartoyi ko fate oɗon bato jagorɗo police mo Nouakchott Hadi Seppo
yaadu jam yamongo yinno waddi ɗum wullitade société civile en ko fati bangue ɓeydogol ciment e nder leydi ndi Mauritanie gam teskeɗoɗo sak ciment ne seeri no feewi haalaka ton muɗum ɗum jeeyi sababu noon wullitade ɓe beele ɗen gueɗe wawa ustede to Zouairat ko police fawi junggumi on gorko tumanoɗo kañum fi laaɓi oɗo hen saggata taweteɗo to clinique cinéma ene wone safare mum kanko no wo nanggaka goto wo nanguida koye jeeyo wolɓe ɓe en jeeyo nanggaɓe noon suka debbone mabɓe oɗo sa kamɓe kala aɓe tawe e juuɗe commissariat gam fadde kay luskoji ko fate banggue gonagal ngal jeeyi sababu haaɓe nangga hen Mauritaninajo gurnoɗo Mauritaninajo toon to Mexico kañum wara hanki taw koye pellodiral hakkude pelle bandiji ɗum noon waɗɗani mir hakkude Mexico kame Amérique kanko Mauritaninajo on ko kural yani e makko wiyete ko Ousmane Waddada noon ko hanki o fiɗa ngal kural wasi en fittano makko holli ɗum ko jayde leydi Mauritanie gartaten koko fate banggue wonande cetal caɗingal yaware woni Biram Da woni uraɓe ñiŋi no feewi wonande kay nanggal oɗo hen sarɗi yanke biyeteɗo Mariama Bintou El Cheikh mo ganduɗa ko police général nangui ɗum taw ko yettamo Nouakchott kanko o haɗa ko comci makko addaneɗe comci makko e ñamde makko kala teni kadi waɗa kay mbadi pewal teni ko sarɗi yanke jeeyi sababu nanguedemo noon koye plante goto wonande kay goto e dillowo e landa insafa biyeteɗo Rabi Haydara ko on kay portimo plainte ɗum ko caggal nde ona tumimo yoga e konguɗi ɗi ndewani lawol to ɓakki ɗum koye dow makko sengi wi ɗo leydi Mauritanie paɗen koto leydi Maroc tambiɓe nden kay kisala maji kadde leydi Maroc woni laamahina marocain ɓe kolliti ɓe nangui laaɗe joyyi ɗen laaɗe kala giwi koto banggue Mauritanie ko woni hen noon ko trafic en waɗoɓe trafic kamɓe kala ɓe pawama juuɗe wi jayde Al-Shabaab ma leydi Maroc ɓen kolliti ɗum ɗon sen guddi goɗon hello paɗen ko toon to leydi Mali hanki o to région de Tombouctou ko sukaɓe jeenayo saggataɓe jeenayi iwnoɓe toon to Guiré walla mbiyen toon to Diré Gundama ene peewi taw ko toon to Tombouctou kamɓe noon ko sanga 8 heures subaka ɓe bifta hanki o ɓalli mabɓe noon jiita ko sanga 13 heures hanki woni sanga julal tisubara yiiti ɓalli mabɓe noon ko armée leydi Mali ɓe faama oɗo san andaka holoɓe ngal baɗala ala kala jeytiɓe wonande oɗon sifa keddoɗen koye armée leydi Mali koni koɓe leydi Mali ɓe hinde faamaɓe kollitiɓe puftini yogay nokkuji kayya ɓen joguitiɓe armée ji taw koye basuji men moftinoɓe toon to région mo Tombouctou gawo Meneka ha fenma to Kidala e nonne kadi ha fenma to kerol hedde Algérie ɓe tetti armée ji kewɗi no feewi kono kadi ɓe jooɓima pittali hewɓe taw kadi ko waɗannoɓe janguji mumen taw ko hanki communiqué armée leydi Mali holliti oɗon communiqué garten ko fati banggue ɓeto weeyo woni météo Cheikh Oumar Keita mo leydi Mali holliti hitande hikka nder leydi Mali ne gasa noon ma ndungu ngu tardu arde seeɗa kono kadi ma toɓo jippo no feewi ha jeeyi sababu noon inondation yogay nokkuji ko wayno yo layru ha tenti noon nokkuji tuɗoji ɗum noon wonande ɓen ɓe ngala koɗorɗe moƴƴe kala nde mbawata fewnide koɗorɗe men hoɗɓe naɗe kala mbaɗa eggude paye dow gila ɗum ɗon arani ene ŋatata woɗɗitade ɓuuri sirde wi wonande pulara jaydeli bindol ɗi kayitaji ɗi leydi Mali hanki jalti e deƴƴiri mumen ɗum ko caggala deƴƴire junde no feewi ɗum noon ko jooɗadeɓe gila tan ɗiɗi lewru mai ha 16 lewru mai ala kala kay jayde bindol kayitaji golɓe jaltini wi noon ko Bassaro Haydara gardiɗo ngal ɗon moɓodiral o holliti kanko e syndicat ji mabɓe kamɓe jaydiyankoɓe yaruɓe oɗon fannuɓe koɓe joomen galleji kono hande o ɓe tampi no feewi jeeyi sababu tampere mabɓe noon ko kuppiraji courant ala kala koɓe mbawi wadde ha wawa laata nadeɓe sengiwi to leydi Mali koto Guinée Conakry Bawuri Ahmed ko hoorejo jaggaɗo leydi Guinée holliti wonande ko fate laamu transition ngu wiyede kay gasata ko majirɗe ndeɗo hitande woni 31 décembre 2024
o holliti ɗum ene gasa wasa latade ngam yuɓɓingola ɗiɗon sumgoji walla artirde nguɗon laamu e juuɗe civil en o holliti ko adi kala état civil o ha tenti kadi ko fate fichier électoral o ala kala ko gasi en tenala kala ko heɓana en ɗen gueɗe so tawi heɓanaka ha yettimoɗo sa ene gasa so wiyama ɗen gueɗe ma latine herƴina yoga e gueɗe gendi leydi ndi ANAD eɗen gandi ko mouvement dendinɗo yoga kayi e landaji lunda taweteɗe nder leydi Guinée e garde gola wonande sellu delen jalloɓe erima CNRD wonande kay laamu transition oɗo saaha kay wonande mandama ɓe gasata ko 31 décembre 2024 nde ɓe tottitta laamu ngu juuɗe civil en communiqué moɓe jaltini ñande 17 duɗo henna lewru non firti ko hakkunde laamu ngu e lundo ngo lural woni koye jibinede ɗona paaɗena ko toon to leydi Gabon noon hewɓe société civile hanki kuccodiri yogay jayndeli ngam hollirde metti mumen ko fate banggue gueddere ñamata yarata gonnoɗo hoorejo leydi woni Ali Bongo Ndimba kamɓe ɓe mbiyeteɗo Jalil e Bilal ɗum noon ko hollirde ɓe wonande Nourouddine ko ɓi Ali Bongo Ndimba ne wonde Sylvia Bongo Ndimba joom suudu makko taweteɓe toon to prison centrale hollitama gondi toon koye lebte mawɗe no fewi ha ganduɗa famille Bongo porte plainte wonande kay laamu leydi Gabon toon to Paris laamol ko leydi France taw koye ballal avocat ji mabɓe laamu leydi Gabon noon holliti ɗum ɗo henna wayi tan kono ñingde guuru mabɓe ni société civile o holliti ɗum ɗo henna yoɗani e anse lamɗo leydi ndi wadde ngal ɗo balal ɓe kofini ɗum no fewi ɓe kolliti ɗe gueɗe gona gueɗe joɗɗe hayse to leydi Tchad cour constitutionnel leydi ndi lawɗi ni wonande polgu Mahamad Idrissa Déby Itno taw koye sumgoji bannoɗi ñande jeegoma lewru mai temedere kala o dañi hen capanɗe jeegom e goho so tawi noon ko Masra hoore jagoɗo makko mo duuɓi capanɗe nayyi dañi e kala temedere ko 17 piccala capanɗe joyyi oɗo saaha noon hollitama kanko Mahamad Idrissa Déby Itno woni horejo leydi Tchad ɗum ko caggal nde loptino bammakko wonno ko 20 avril 2021 nde bammakko warano e wolde hakkunde fiyande armé leydi ndi Cameroun rébellion duuɓi tati transition duuɓi capanɗe tati laamu bammakko hande o kanko woni jokkuɗo nguɗo henna laamu paɗen koto RDC Congo hanki o noon Wuli Diawa be tawi hanki o ɗum ko caggal fedde armé joguitiɓe armé ji janoyi e nder galle hoore jagoɗo le ndi kame jagoɗo finance jagoɗo affaire étrangère ɗum noon ko yinnode ɓe yirbinde leydi ndi beele ko kuddata walla ala ko way wonde kala union africaine sofni oɗo henna kuddata tene yonnani ɗum hay seeɗa kono ɗum ko noon garde républicaine jaawi kay darde tinde ngal ɗon pellodiral gulgal jaw hanki to Kinshasa e wiide général Sylvain ekkenge holliti ɓe teɓima ken tolno capanɗe nayyo eko fawi taw kadi ko ɓen yinnoɓe wadde ndeɗon fiyande hen ɗiɗon jeeya ko toon to Amérique ko waɗeɓe hen goto koto Britannique jeeya kono ɗum ko noon ambassadeur mo leydi Amérique tawete to Kinshasa holliti ɗum ko goƴa mawɗo no fewi nayo noon mbarama hen taw koye ɓen kay yinnoɓe umminde ndeɗon fiyande mawde no fewi hanki addude jiiɓayru mawdu toon to RDC Congo jehetena ko toon to Afrique du Sud Jacob Zuma mo ganduɗa jamironoɗo yo jeƴƴinoy ɗereji mum ko fate candidature beele jeye e sumgoji tijjaɗi nogase jeenayya lewru nduɗo ndu gonɗen cour constitutionnel subaka hande o holliti o wawata jeeyede ɗiɗo hen sumgoji kanko on Jacob Zuma gonnoɗo hoorejo leydi Afrique du Sud jeeyi sababu noon ko 2021 o taƴinanoma ñawore makko e kaso ɗum jeeyi sababu o wawata jeeyede ɗiɗo hen sumgoji to Côte d'Ivoire Jenaïse Ari Konabe je laaminoɗo leydi ndi Jenaïse makko fuɗɗima ñalawma hanki o kanko Ari Konabe je jaltuɗo aduna gila go lewru août 2023 hitande yawtunde gilden o yalti aduna ken woni joni lebbi sappo ko yalti aduna gilden koye galas o woni ko hanki Jenaïse makko fuɗɗi toon to Abidjan Cocody ko toon ɓandu makko joƴƴina beele kadi yimɓeɓe gara juurademo e wiidemo bayi kanko noon o laamino leydi ndi ko hitande 1990 capanɗe jeenayyi e tati hayti hitande 1990 e capanɗe jeenayyi kanko ardino landa mbiyete ko PDCI
laami kanko noon o yarano koye duuɓi capanɗe jeenayya duuɓi capanɗe jeetati e jeenayi o yarano o jogori noon wireede ko goo lewru juin 2024 to wuro makko o jogori wireede so tawi jomiraɗo haaji sengiwi to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Niger ñame Washington caggal balɗe bandum kaldigal nandirala heɓama ngal nandiral noon wonande kay koninkoɓe leydi Amérique taweteɓe toon to Agadez ma jaltu leydi ndi jalti leydi ndi seesa ɗo ha 15 lewru septembre 2024 ko nden ɓe jaltata haalaɓe wi Salifou Modi jagorɗo kono mo leydi Niger kono kadi ko ene fotto wonde 100 millions ko preje dollar woni koɓe mahi toon to Agadez taw kadi woni toon ko drone mabɓe ɗen gueɗe kala alay saago ɓe ɗakkita ɗum ha laaɓa to Togo tampini hande o Togo ko kuppiraji courant to Lomé wonande on gardiɗo cetal CET taw kadi ko cetal kuɓɓam leydi ndi o holliti wonande kuppiraji so gari moni kala yo ittu branchement ji muɗum gam hewɓe ne gullito oɗo sa kuppiraji ɗi ene bonnanaɓe gueɗe kewɗe kono andaka ko jeeyi sababu ɗiɗo henna kuppiraji hande tampindiɓe to leydi Ghana Accra Kumasi yano toon ko hoorejo leydi nana ko fo addonde o artanno nde o ƴetti ko laana ndi wawa ka hinde militaire gam fadude toon to Accra kono convoi auto ji makko hanki mbaɗi accident neɗɗo goto wasi hen fittadu mum waɗi hen noon gañiɓe kono andaka noon ko jeeyi sababu oɗon accident paɗen koto jolam jaɓeri Iran woni koye balɗe joyya sunare balɗe joyyi darapoji ɗi kala gartite ko ha kunde ɗum ko caggal hanki onde hélicoptére hoorejo leydi mabɓe woni Ibrahima Raïsa majji ene majjidi e jaagoɗo affaire étrangére muɗum kamɓe o yadanno kala hanki o noon ko jamma jiilaw kala ɓe jiita noon koɓe maayi kamɓe kala kono ɗo saaha toɗɗitama taw toɗɗitimo ko wonande Ali Laytulay Khomeini toɗɗima Mouhammeda Makhbara vice président oɗo saha ko on ɗo watta leydi ndi ɗo e balɗe capanɗe joyya ɓe kimmirana faade e sungoji leydi ndi kono ɓe tuɗɗima balɗe joyyi sunare ko ɗum ko Ali Lay Khomeini o holliti ala kala ko tardinta e leydi ndi ko fate banggue gueɗe administration golle leydi ndi kala mum koko jokkata golle muɗɗuma CPI cour pénal international waɗi mandade are subaka hande o international wonande Benyamin Netanyahu hoore jagoɗo mo leydi Israël kame jagoɗo konu mo leydi Israël taw koye kirimaji guerre bonɗiɗi ɓe mbaɗi toon to Gaza to keddotoɗen ko fiyande bonde kay nde waɗi ɗum armée leydi Israël toon to Nusrat taw kadi koye camp doga molto en capantatoye goo fittandu woni ko itta hen toon to Jabaliya woɗɗani Hafa wi jagorɗo cellal ɓallimo Hamas o holliti kene fotto wonde 55 ujunere pawɗo 376 neɗɗo ko wasi fittanu mum e nder Gaza ɗum noon ko gila tan jeeɗiɗi octobre nde ndeɗo henna fiyande bonde waɗi toon to Belgique Bruxelles hanki ko ujunnaji yimɓe ceppi yeeso ñiɓirde Union européenne kamɓe ɓe gulliti ko Union européenne nde sofnata no feewi golle Israël wargoji bonɗi mbaɗata e ɓesguji Palestine naɓe Espagne nodditi ambassadeur mum taweteɗo toon to Argentine jeeyi sababu noon ko hooreji leydi Argentine beddiɗo konngudi mum bonɗi faade laamu leydi Espagne ha tenti noon hoorejo jagoɗo mo leydi Espagne woni Pedro Sanchez ɓe noon jirɗin konngudi ko ƴattoje e ñiŋali bonɗi no feewi Afghanistan ko inondation to ɓooli bonɗi ngari toon jeeyi sababu noon galleji kewɗi nderguiti yimɓe heewɓe ngalaɗo koɗi pittali kewɗi woni hen jaadi e ndiyam woni hen jiita ɗum ko caggal nde toɓoli kewɗi jippi toon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar so tawi ko to cuuɗi men Madina Gounass ko musidɗo moon Amadou Sambalo so tawi ko toon to jokkere ndam kiidira ko musidɗo men Amadou Diop Gawlo ɓalejo to leydi Mauritanie fonno wonde ko musidɗo meɗen Amadou Alhassane Oumar Mbotia o heɓaki hande ne gasa janggo ma on ketto sawtowol makko ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar ketkimalaki jaam yo jamal o hiran meɗen